kalko munyayine gasa kalko foti wonde ina wana kalko tampanane ani gasa fukne gasa ha edinam wala huwa wari ko gasarado wari ko gasarado wari ko gasarado kalko gasarado andu walado Allah wai wat wiyo Allah wai wat Allah wai wat wiyo Allah wai wat wiyo Allah wai wat ko non tigi caggal yettude adde julina sallallahu alaihi wasallam mbawɗo wonde e wondirde e jokre windere onon kala on calminama jettama bismama kadi yewtere men ɗo kewɗen wadde saaha yi ha yonti ko yewtere men noddirteɗo tufni yontaɓe ɗum ɗo saaha foof ɓe bismo ɗo yontaɓe leñol hande noon bismiɗo goto yontade woni mistigaji ko artiste ko rappeur ko compositeur ko adi foof mistigaji mo accuma calmina bandiraɓe. Assalamu alaikum ɓiɓɓe Mauritanie, assalamu alaikum Fuutankoɓe, ko artiste mon ɓinguel mon noddirteɗo mistigaji ko min ari mon hande pour yewtere mon hande inchallah. Mistigaji Allah jarama jaran ko adi foof namdal idal hol gonɗi mistigaji to wi mon mistigaji holɗum jaɓaɗami. Mistigaji ko ɓinguel Mauritanie jibnaɗo ɗo e 5e Allah waɗi mawni ko Arafat ko jafannajo hedde jafan surukum e jigui hade banggue kayiti ko nawtuɗo ɗo mawni ko ɓinguel Mauritanie ren. Mistigaji mbatta ko rap mati ka taw ɗum walla hono ñamdinta aɗa andi kam neɗɗo kalko wawi wadde foof surtout ko fate musique ha arta tan mbaɗa ma ar tawa ko wiyre les influences ko min alhamdulillah galla men wonno des artistes woni monam ko rappeur wonno en même temps mon cousin ne waɗano rap e nden tan mbiɗa yeewi ko mbaɗa gimmil famde noon ha un certain âge nak Allah waɗi mbimir waɗa ɗum quoi ɗum nani kam e rap galla min waɗno rappeur uji chaque fois mi yiyade men concert em heeɗo sohli mabɓe e mbi min kadi fof mi waɗi rap kono noon tan min naatimi musique dal nan bon puɗɗimi exactement kam miɗa wawi wiide hedde entre 2014 2015 en 2014 2015 nden puɗɗi single uji single jaltinɗa puɗɗa waɗa rap ha ñande hande aha mi yaltinin single uji kewɗi maaro tan ko wiire ko maaro mi heftinaki hen c'est en 2018 puɗɗimi franchement nadde musique o mbattude ɗum gonga yam nden noon mbaymi vidéo ji waɗi keftinami e leydi Mauritanie ɗum ɗon beɗa waɗi tourné foutaji tourné mi heeɓi wadde tourné la gotol mais bon ko quelques dates tan heewan c'était en 2013 min mbaɗi kehide en e comme ça wiyete ko 2018 e 2019 puɗɗa wonna wiyete nadde musique oui franchement aɗa jogui relation an rappeur entre rappeur comme genre advise authentique en est ce que vous relation alhamdulillah min kam rappeur uji hewnan ɗo wiya artiste uji ni hewnan ɗo Mauritanie mi jokkidiri e mabɓe wanen mo mbaddum soni wanen mi mbaddan soni mi jokkidiri e mabɓe feewi mo limtudaɓe ɗo alhamdulillah mbiɗa andiɓe eɓe gandi kam eɓe jokkodiri no feewi wallah beɗa a waɗi featuring avec rappeur uji kewɗi mi waɗi featuring ade momi limtuɗa joni ko authentique en omone album am o min garta hen après yo waɗi wiyre 5e consensus ya forcément en e Brems e waɗi featuring goɗɗi goɗɗi ma haari inchallah alhamdulillah mi waɗi featuring aji kewɗi mbiɗa jeeya artiste sukaɓe wonɓe ɗo ɓe ɓurɗo hewde featuring aji e Mauritanie beɗa waɗa haala kam puɗɗa wadde rap ha ñalawmande o puɗɗa wadde oɗo saaha gonɗa o gui no mbimam ni tan min kam mi fuɗɗima guille 2014 en et tout ça mais mi aran sans goto mi dartine parce que j'avais des formations à faire gartumi hen ko hedde 2018 comme ça e mi waɗi vidéo ji waɗi hedde 3-4 vidéo Allah waɗi kadi mi yaltini album nan waɗa presque 1 mois koye promotion min goni hen ha joni beele neɗɗo wawi wurde rap sans ɗum ɗo sans ligguey tan rapport si ene wawi wonde mais ko en namdi tan gandaɗa an wiyete ɗaminare en namdi kadi ko wiyete muñal en ko gueɗe kewɗe poɗɗa rendini a faami mbaɗa ɗum haqqille woni jogoɗa objectif no mbawa wadde ɗum quoi sa woni keñiɗo sa woni neɗɗo gandanɗa mo anda ko yiɗi ene wawi saɗirma seeɗa mais sa andi tan an a woni hen focus a toppitimi ligguey ma Allah ma walluma hen inchallah donc c'est possible ko neɗɗo gagnant e musique Mauritanie ɗo hen c'est possible mais ne namdi gueɗe kewɗe noon joni en jahat clip mistigajo e Mambour teeru ɗum ɗo jeehe garten hen holko toppitomi ya Allah hakkilede min ɓeydi ɓe juuɗe hakkilede min
nde mi tiginta montimi nuwaso lawon capital nda komi nano mi anda senkem jone wacce bes mo anda hay goto jone wacce bes anda Pull Boss Beats. Mimi felliti yaade mede yelo ko moftani ñaag mam yadunomi sigu jajat burni konko teeru serti tewto ngumnomi ɗo yimɓe foko yeñi futami yoni ko digal ɗo weɓani e nder terene may hay teddungal yo almumi alani futami yonima e allo mimi yettima lade anda bimojo jelu tampini men lade anda bimojo komi danni anke lade anda bimojo jelu tampini men lade anda bimojo komi danni anke yanke ana waylim hokku fijirde amde dadi yanke a yejjitini hay dadi hanki teru en muusi police nana bit alla en wodi kanko woni itto watta it o kuma seeda so wadi hen barke so boyi ndiano it fuuta walla teru alla nana partout wadde neddo muñte o tiyada haba o tiyada hitta teru penal dena peña mimi jonyima bangam horam meda peña gongam en wuli no haadi no kane xeña siftor fuuta sa teddiram nder teru hoti wiyada suuta hoto jawdi aduna jarene yaadada funta ustu fonto lade anda bimojo jelu tampini men lade anda bimojo komi danni anke lade anda bimojo jelu tampini men lade anda bimojo komi danni anke lade anda bimojo jelu tampini men lade anda bimojo komi danni anke lade anda bimojo jelu tampini men lade anda bimojo komi danni anke lade anda bimojo andu hoore mum lade anda bimojo wona duma bone mum hawre mum lade anda bimojo andu hoore mum lade anda bimojo so wona duma bone mum hawre mum inchallah Mr Gadio clip mo waɗi fayide an e ma Mbour teeru ko addama wadde oɗo clip e mbiɗa salminom de passage Man Mbour e kanko e wondimi makko woni soyna ganda e Man Mbour ko havak mi haala son mi haala Man Mbour déjà ko artiste mo min mo jinmi a faami e ɗo mbimi noon il faut mi wadde makko son Allah waɗi nak min jindirmi men suul min mbaɗi e mi salminam de passage ko wiyete ko instrumental ko bito kam waɗ ɗum e alhamdulillah mi noddumo min jeehi studio min mbaɗi son woni son teeru mo jira ɗo haalatno ko haala fuutanke haala ɗanniɗo jettiɗo teeru probléme aji mo yerɗi e ko ɗum noon son jarnoɗo fof alhamdulillah min mbaɗi son goto moƴƴo e min mbaɗi vidéo machallah ɓiɓe Mauritanie en beltimi afrique naɓe en beltimi mais nder clip o mi yii hen advasi mi yii hen kadi Isa X mam 5 consensus ko addama addude nde séquence ji ko yimɓe kadi liggotoɓe waɗo ko ganduɗa ko yooɗi nodduɓe mbi yo garɓe jouer comme sous forme d'acteur quoi ko mbiɗa Iso X mo 5 consensus waɗi adva le comédien là ganduɗa en jeeya hannde plus grand comédien ɗo humoriste ɗo ene Mauritanie ko ɓe garɗo ɓe joue donc sous forme d'acteur alhamdulillah kilpoɓe joue ɗum machallah mi weltima e maɓɓe feewi mais clip to tourna clip o tourna entre Sokojim en 5 banlieue de Nouakchott heewi séquence ji o banlieue ko banlieue de Nouakchott ganduɗo Nouakchott kam so wi vidéo réellement heftin certaine liéji quoi par ce que yimɓe hen o wi ladde anda ɗum waɗi c'est ça parce que a neɗɗo arata ummoɗo fof tawne neehi e gandanɗa
hoore mon koni ko heewi aɗa ɗum ko liggade aɗa ɗum ko jangde tout ça mais ara ɗo fotte wa certain yimɓe ganduɗa ko bonna ɗumen walla cikku ko bandiji tout ça ɗum wiide ladde anda wimo par ce que a yiyat neɗɗo tan jawɗa ɗum mais anda ko woni anda to ummi ko ɗum min mbaɗi min engol ɗum tout ça mais son lidede ummi bon aren kam min kam soji kam kemi tan ko instrumental heewi jiddin to mbiɗa heeɗo instrumental o e taw en même temps kadi flashback nane cérémonie oɗo wallanno Samba Hammar Gadio mi haale mbiɗum pour yo Allah yurmo mbiya fam et pourquoi pas min gabbito e makko eyi ko ɗum kam ko ɗum inspiration ko to ɗum ɗum tan min gaddi son liye teeru par ce que hay début son Samba Hammar Gadio yimi hen son ko faw ɗum walla ko mixte tan non son ko walla kanko nodɗum haw ay waɗɗo son non son ko o son Samba Hammar Gadio fiyan ɓooyi komin ƴefti tan quelques passage uji e morceau makko min kuppi ɗum après min ndendin ɗum e son ko ɗum rek mais kam inspiration taw min mbiɗa heɗonno Samba Hammar Gadio en même temps instrumental ɗum ne guidini artiste ma mbawa famde ɗum mbiyam ɗam souvent instrumental ne guidma holluma laaɓi ɗi mbiya a ɗumi poɗɗa waɗi ɗumi poɗɗa waɗi ko ɗum rek ɓe haltude clip o clip o to ɗum ko def halis woni principalement Dahman tourne vidéo mi salmino passage ko artiste ko rappeur ko compositeur e Dahman machallah c'est un talent hay DJ Mansour machallah waɗi golle baɗɗi fayida Gadio inspiration ma to umro bon min kam inspiration mo heewan woɗɗude quoi kemi tan ƴewde ko walla manam ɗo Abdoul kemi tan ko ƴewde ko woni saram ko woni no gurduɗen ni a faami e histoire uji yimɓe souvent même mes propres histoires ko histoire uji mino donc heewan woɗɗude dal ko di nak min nak artiste o min foti andude no poti mi waɗirde no poti windirde ha mi wawa captude gandanɗa haqqillaji yimɓe ko ɗum mais kam inspiration am min kam heewan woɗɗude quoi woni sa heeɗi morceau jam tan so tawi an ka ɓinguel Mauritaniajo walla heeɗo musique tan ma wi o ko ɗum haalata par ce que kalam tan koko yiyete ko yimɓe kewi wadde ɗum tan kemi haalde morceau jam jafo ɗum jimata ko ɗum tan jiyami tan walla ko nanami e wonko touche mi won histoire ji mi wawi hande mi tawi gonti min e ma mi kala en kalna histoire goto mo meeɗa wadde mo meeɗa yiide tan min inspiré mi watta ɗum morceau machallah a yaltini album Chameleon mo mbiyen Doño waɗi 13 walla 14 titres ko addama yaltini album oɗo saaha Allah waɗi kam wadde album o ko juste tan a rendi Mauritanie ɗo yimɓe ni gow yiide tan ko artiste ma waɗɗo 5 ans 6 ans en nde yaltin album yo minen on fait parmi des wiite nouvelle génération kami min garan ɗo pour bonnude de mais min garde ko pour wona change ni mais kam pour wiite pour casser certaines barrières quoi pour fewnude ha feewa tan wona pour fewnude ha feewa pour tan hollide kadi an hande so tawi aɗa hooli hoorema aɗa way ko mbatta ko jarani kaɗa fada 6 ans 7 ans a faami aɗa wawi yettinde projet ma joni heddi nak sa yetti projet ya to projet mo jertinɗa o eni jeeri ko wiyete album par ce que min sa heeɗima album o ma andu ko album woni ɗo wona projet gara tan no werla e gandanɗa e ladde ko projet album donc mi jigui on qualité Allah waɗi kadi liggodimi ko yimɓe mawɓe anduɓe album jigui expérience a faami min mbaɗi oɗo album wiyete Chameleon inchallah woni pulaar wiya ɗum Doño par ce que gandi Doño ne heewi couleur uji addam ine ɗum Doño eyyi justement kadi aɗa Doño enen gandirɗen ɗum tan ko animal goro kewɗo couleur aji mais kanko o mofti gueɗe kewɗe to wona ɗum ɗon tan e ɗum ɗon noon il faut jaaha mbaɗa e makko recherche mbaɗama investigation nde ma yi o certain gueɗe mo mofti taw wona change couleur aji ɗinɗa sa heeɗima album mo nak ma yimi jangguinma ne heewi ko wiyete e Chameleon et en même temps kadi min Allah waɗi min gimmir famille kam neɗɗo janggo livre uji mbiɗa heewi jiɗɗo affaire lecture en ɗum ɗo eyi Allah waɗi jour kadi mbiɗa jangganno ko oɗo Amadou Hampâté Bâ omo haala omo jogui discours goto juɗɗo seeɗa wiyete discours makko o wiyete l'école du Chameleon on discours min hokkimi ko heewi mi tawi ko wata sottende certain son nan ɗon e album e omo voix makko nan hen voix Amadou Hampâté Bâ kala ganduɗo lecture en andi Amadou Hampâté Bâ ko malmi ɗo ko malinaji e ko machallah ko neɗɗo fuutanki neɗɗo pulaar et tout ça kanko noon o ɓeydi inspiré de mes Chameleon
mais album a compose ɗum fof album o machallah waɗi plusieurs compositeurs DJ Mensoul nan hen Sidi Kane nan hen e Garnet nan hen nan hen album waɗi ko 13 titres featuring uji authentique Kim Consensus Force Mine e Brems ko addama nanuɓe ɗe album ma eyyi machallah ko artiste uji wan ganduɗa waɓe en mbawi ko mbaɗata ko artiste uji gandanɗa min galla probléme goto e ko feeling tan jal ko mbaɗa kono welimi e min koye projet gonno mbimi minde mi noddugo mom foy gol mbimi min de mi yidde mbadden son pour album o e machallah ɓe mbi hay probléme goto min keɓani min mbaɗi son ji belɗi machallah fittingaji fof ɗi beeli min kam machallah fittingaji fof ɗi beelimi et puis no yaltinode kadi machallah ɓiɓe Mauritanie ɓe keeɗi ɗum beltimi e les diuji quoi ɗum ɗon bandiraɓe mbawi yaade facebook o partage ɗum hayto wawi vidéo waɗi fof partage TikTok Instagram ɗum walla artiste bel réseaux sociaux ji ɓe ɓe ballama hen walla ala jokku golle tan machallah min kam riye résultat ji ko caméléon tan ay caméléon wona animal leel o mais ko animal tan gandu en andi no foti yarirde quoi mi wona artiste keñiɗo wona artiste goto gandanɗa ne force machallah ɗi waɗi résultat ji nan ɗo oto yimɓe suive kam woni page mum kalɗa ɗo ɗi fof sur les réseaux sociaux mbiɗa he appel aji tout le temps alhamdulillah est ce que a jogui yiide waɗ tourné ji Foutaji joni si ko hen min goni inchallah ɗo e décembre walla avant décembre ma date uji foof kaali inchallah ko hen min goni wadde clipage si album kam album kam la promotion d'un album il waɗi ƴeftude une année min album o yaltina waɗi presque un mois et donc joni min gon koyte wadde 24 septembre joni min gokki idée pour wadde les tournées mbaɗa tourné sa paari nak gara mbaɗa ɗo grand concert nder capital o par ce que ɗo gonɗa mbaɗa kadi des vidéo et tout ça hade kam album kam woto heñen ɗum continue promotion mum tout le temps woni yaade télé ji en yaade radio ji en fof koye promotion album jeeya ko ɗum ɗo jeeɓen clip Maw Andi par ce que Maw Andi ko clip kadi son kadi nani album version acoustique nani album ɗum ɗo bandiraɓe jeehen jeeɓe appe garten hen ko sikelam gonduno mede fija nene noddi kam yomi arsugo holto mi poti yaade beltimi parce que hande jadam avec ma maman gaynumi ɓuftade tawmi baksa men fewna baba nangi jungo wi kam mbiɗa arsade yaha kono nene nan waydu woni ko mi famani holto pami kumpa nangi kam yo no mbami min jigim tanko 6 ans noko nede babala noko selama nengoduma mojidu monganduma wanje doko antane orema mongondulabe foketuma nangi do minyiradu mawanje min jetti gurengel baba nan tan namdo Allah waɗi homi poti holliyamen to min pano min bisma min jooɗi ha min pada jim ko ceernajo almuɓe ɓari ceernajo batti alkajo tani koɓe haltunoɓe koko boyi kono nene omon tan hoya ɓe jeeyi yimɓe ɓe wurgo fomi anda noko nene babala noko selamane goɗuma mojiɗum o ganduma wanje doko antane orema mongondulaɓe foketuma nangi ɗo miñirade mawanje le garuɗen ɗo min mbayrumon e gille jaɗon joom yitanimon ceto anne rani wade e gadnato mawanje mama mi
fami bojima mama mi fami bojima wotak manjelo da wana mwenyagira fo sakoma mama mi fami bojima yayo mi fami bojima jen wavi fof no topito yumerakan sogli bido et papa mi je t'en veux pas maman je vous en veux pas Kodina la jikamdo na fam na fumon na fumen jango no kunene babala no kusela manengo duma oje kumongantu mawanje doko anzane orema mongo ndebe foketuma nangido minyara mawanje no kunene babala no kusela manengo duma oje kumongantu mawanje doko anzane orema mongo ndebe foketuma nangido minyara mawanje don't deny salad anymore my life ayo bunjara salaki almuta kununa tigi bandira musik tedduɓe machallah ji clip o baɗa fayida Mr Gadio maw andi clip mo waɗi fayida par ce que tawi clip o tan ko clip ganduɗa riche ali tourna kadi waɗi fayida ko addama yimɗo ɗo maw andi wadma maw andi ko Allah waɗi min miɗo nani safrode seeɗa cingo seeɗa wiyata mbiɗo foore mais miɗo nani ar safrode seeɗa e maw andi no woni sa firtiɗum e pula woni mi ala way e mi ala noon ko son almudo ko almudo gandanɗa guittaɗo four ɗo wa kadi four woɗ pour tan ene jangga Qouran yi duddal Qouran dal ko mais âge mo nowa taw mo famille o yi ko à l'âge de 6 ans e o andan ko o fayi ko duddal Qouran donc probléme aji mo heɓat ɗi tout ça e min mbattanu son e sa histoire o kadi ko wona histoire créade ko histoire gonga kahayɗi mbiɗo yano en 2013 keheyti pottume makko taw min mbanno ɗon concert kanko yimi après le lendemain min kalda o wi ka min ko cuule ko almudugo min ɗo ɓoyan garmi e ɗum kam histoire mi mbimam nani min kam inspiration waɗɗe affaire touche mi en gartumi Nouakchott no mbabbi son mais ko histoire gonga sa heeɗi son tan ma andu dal wona histoire créanire ko histoire gonga e mbiɗa haalde inde makko ɗo yimɓe ɗen gandami mais j'espère que commandare men o mo yalti hen par ce que son touche yimɓe heeɓa woni certain yimɓe ɗe noddimi ɗe tiktok min woni almudo par ce que bon artistiquement tan aɗa kam artiste en woni libre an andi no bindirta son ma min sa heeɗimi son o cikkata ko min woni almudo ko min yi probléme aji mais wona min ko histoire tan histoire neɗɗo waɗi noon neɗɗo ƴetto ɓiyumo itto Fouta haɗum ɗo e teroɗo la hakkille ta fertani tawi wiye janggo duɗal jooɗi muusi mais kilifa tour de tourna e clipo ne tourna entre partie kewɗi waɗi partie nanɗo koye banlieue de 5e waɗi partie goɗɗo mo min jeehi hedde ɗo wiyete ko parc de Bangardin woddima quelques kilomètres de Nouakchott ko tournage go entre toon nag e banlieue ji Nouakchott ɗo e waɗi ko on gars wiye très bien wiye Sidi Bachir son kadi waɗa hedde Khamsa musique an waɗi ɗum ko e Biton waɗi ɗum ko DJ Mansour mi hewan dal change d' équipe aji ɗum feewi an ko DJ Mansour tan e Sidi Kane e Sidi Bachir en et tout ça alhamdulillah ko aɗan kam sa yiɗi liggey ma donc kokkata ɗum ko yimɓe wawɓe a faami en mbaɗama ha bettoɗa hen ko par ce que aɗa wawi wadde morceau belɗo mais totta ɗum gandanɗa neɗɗo mo wawa tournude o bonna image son ma e minne ko kete e certaine gueɗe wattini haqqille no feewi par ce que alhamdulillah mbiɗa jogui kadi équipe ene guidemi ene wiima sa waɗi ni ma moƴƴi sa awpi ko mbatta ɗum ɗo kadi ma moƴƴi ene moƴƴi artiste tan jogo dal miijoji kala mo wonduɓe kadi yata ne balliram hen so waɗi ko moƴƴi mbiyamani mbaɗɗa kono moƴƴi sa waɗi ko fewani kalenda kadi mbaɗɗa ko fewani donc artiste kam wona kañum tan en sohli une petite équipe woni caggal mum e guide ɗum sur tous les aspects quoi
min alhamdulillah mbiɗa jeeya artiste Mauritanie surtout sukaɓe ɗo jigiɓe ganduɗa yimɓe gone caggal mumen kala ɗum ni so tawi certains gueɗe kewɗe heeɓe a yita missigaji ene waɗa ɗum walla certains gueɗe kewɗe ene welma jeeya missigaji ne waɗa ɗum c'est parce que wona missigaji tan c'est parce que min mi jigui tan alhamdulillah une équipe qui est derrière moi ene conseille que ko fati gueɗe kewɗe machallah missigaji roy haala kam 5 titres 5 titres nder album ma ɗum jeeɗ keɗe ɗum 5 titres aɗen kam min kam ɗo ganduɗa ɗo a yimɓe ɗo a rappi aɗen kam bon min kam album fof ne weeli album fof ne weeli franchement mi aɗa choisir 5 titres kam bon on va essayer de mbaɗen mi wawi ƴeftude wiide woni titre album woni juste intro woni caméléon caméléon eyo ya ne waɗi istullo salam ne waɗi haalanam yo ɗiɗon kam ɗi so tati ene jeeya to ko soloji taw ko min goto ene jeeya ko weldinde e joni mi ƴefti yak fitirgaji ɗiɗi ne waɗi fitirga destin min e force moyen on machallah kadi ne weeli e bon mi anda ilwaji mami mettinani bon ya kadi oto son sonji mon poteau ne weeli et 5e constat c'est problème weeli mais franchement son Young Thug min e Bremso on weeli ko woni Young Thug quoi Young Thug on machallah Young Thug min e Brems machallah et puis so album on waɗi fayida feewi mais mi heeɗima album o mi heeɓima sowji fof mais machallah soji fof mbaɗi fayida mais son en force mind machallah waɗi fayida feewi Brems kadi machallah 5e constat authentique bandi diplômé machallah par ce que ɗum nawat artiste yes ko ɗum kadi nawal leñol yes ko ɗum nawal Mauritanie yaari yes ɗum waɗi noon yimɓe heeɓe chaque fois mbiyata wi rappeur tan mbiyatno rappeur est ce que jorno tuubu no jogi mais rappeur wona jorno tuubu rappeur ko texte rappeur ko hakkille rappeur ko change ko heewi woni musique gajo ha joom certainement par ce que yimɓe yeeɓoɓe machallah quoi waɗi fayida feewi Mystic Gadio est ce que aɗa jogui relation an e rappeur du Sénégal ɓe a jogui relation bon pas tellement ngala pas tellement parce que min kam Allah waɗi mi hay mbiɗa yaha Dakar ni mais kam mi meeɗa yiya toon taw ko fati musique quoi ko posséder c'est mes propres trucs mais kam j'espère que avec le temps inchallah mami heɓa relation ngaji parce que artiste kam a farata ƴewde leydi ma ti devrait ko wiyete mbaɗa ouverture pour yimɓe woɓɓe jeeyaɓe Sénégal jeeyaɓe Malien a famille ngaɗa mbaddon des choses comme mais pour l'instant kam mi ala relation o artiste Sénégal bella ɗo e Nouakchott walla assalamu aleykum festival assalamu aleykum mi sowato a sowa min mi nanguir hooram ko joni puɗɗima quoi joni puɗɗa joni puɗɗi min ko ɗum non machallah hol jiɗɗa rap Mauritanie rap Mauritanie nana avance ne feewi mais kam avance pour am mino tan bon so tawi konko fa haalde son en wodde vidéo ji joɗɗen machallah Mauritanie avance toon nan avance de certain côté kam et espérons avec le temps kadi ma ɓeydo ma ɓurɗo inchallah beele jogde relation an e ministre jeunesse relation non pas encore espérons avec le temps min mbawi yiidude ministre uji en tout ça min kalno projet jam min ɓe ƴeew wallirde amen wona pour amin pour kadi jeunesse Mauritanie o plus que machallah album o ha joni album cher tan parce que album gonɗen ko est ce que aɗa miiji wonten clipaji kewɗi nder hen si no mbimami nani tan joni notre procédure ko waɗde des tournées sa waɗi tourné hartina ka woni walla an e force mayna bien sûr min man waɗi clipaji sojam solo en même temps clipaji taw ko fitringaji inchallah mi hañaki ko album go mbima ko 1 an promotion 24 septembre yalti tu as tout ton temps pour mbaɗa mais joni mi ɓuuri focus ko waɗde tourné par ce que artiste ne sohli wiyete prestation mbaɗa soñi yimɓe ganduma yimɓe ƴewma kadi an no mbaɗa e sen a faami an hoorema kadi ma wawi jongude ganda no mbaɗa e sen et tout ça sa paari hen nak gara mbaɗa vidéo ji en ɗi min ji sukaɓe belto ko ɗum inchallah min mbaɗi ko noon tigui Mystic Gadio Allah jarama Mystic Gadio machallah golle mbaɗa fayida Mystic Gadio hol projet jogɗa 2021 sima jogɗa e min kam joni ɓuuri woni focus koye album he somi paari promotion album he inchallah mamin ƴeew ko foti waɗede inchallah hono jiirɗa émission tufni yontaɓe machallah comme ko weltade feewi nangude hande on artiste ko nandu Mystic Gadio invite ɗum e télé dal ko félicide mon tan on jarama no feewi ko émission belɗo min ñaagui nak ɓiɓɓe Mauritanie foof e wonɓe diaspora ɓe foof yo mbaw kadi notade
kalɗo ɓe no nodduɗon kadi inchallah ko noon tigi mistigajo Allah jarama a cittama e hemmuma fof ari ɗo e télévision Mauritanie ko weltare e YouTube partage on album mistigajo Camilion album baɗɗo fayida ko 13 titres ɗum plateforme uji kadi fof digital woni so jeeyi Deezer en so jeeyi Spotify tan nane hay audio mak pour facilité yimɓe kadi machallah gonɗo nadal to ko Tahman musidɗo mo ko Hadi Ba ha yewtere paɗ inchallah rabbi Dekete kalko munyayine gasa kalko foti wonde ina wana kalko tampanane ani gasa fofne gasa ha edinamu wala huwa wari ko gasarado wari ko gasarado wari ko gasarado kalko gasarado anu walado Allah wai